assalamu aleykum moɗon wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bandiraɓe julɓe jiidaɓe jeydaɓe rendaɓe gurdam joklinayi windere ɗo gonɗon eɗo gondirɗon pop on calminama on jettama on jarnama. musidɗo moɗon gueɗo moɗon sehil moɗon Demba Abou Sow tawino hande premier émission meɗen fallilahi alhamdu e nder DSTV tawine ko Diaspora Sénégal TV e dimanche hande ɗo ɗo gonɗen 21h walla 20h pawɗo yaɓandema ha 21h inchallahu rabbi ko Allah fawni hen. hol gonɗo premier invité Demba Abou Sow e nder télévision men DSTV tawi ko émission moɗon culture kono noon émission wiyete ko fawru Fouta. hol gonɗo premier invité meɗen mo ganduɗa falilahi alhamdu ko talent e nder ko gollata ko, gandaɗo gowaɗo e nder ko gollata ko, on woni Bambaɗo Jolof VIP, woni ceerno Bambaɗo Ba. so wiyama ceerno Bambaɗo Ba noon ko gorko mo Jolof, kadi cattidiɗo e burbaji Jolof, cattidiɗo e Jolof Mbengen. tawi so wiyama cosɗo Jolof walla jiyaɗo e cosɗo Jolof Sabru Bengue Ndiaye nde ari sosi Jolof taani ko ina tawa, nde o totti laamu Njajan Ndiaye taani ko ina tawa, leydi cukuli nde ƴetti laamu taani ko ina tawa, Biram Njeme nde ƴetti Burba Jolof taani ko ina tawa, e Alburi Sar Ndaw taani ko ina tawa, ha yetti Alburi Mbira Pende Njeme Afakandar Gore Njajan Ndiaye taani ko ina tawa, ha yetti burbaji cakkitiɗi falila alhamdu ha yettima ɗo makko ɗo kanko ceerno Bambaɗo. ɗum noon ko oɗo woni invité meɗen hande e nder émission moɗon fawru Fouta e nder télévision meɗen DSTV Diaspora Sénégal TV. PDG général Seydi Sarif Abba, goto e taniraɓe ahlul bayt rasoul sallallah alih w sallam, madame la directrice Sinna Sall no huccodiri e maɗa, ko nonne kadi technicien meɗen walla caméraman meɗen woni Aminata Ndiaye, kañum heede on fanno. ɗum noon hade hay hunde ceerno Bambaɗo VIP, Bambaɗo Jolof, Bambaɗo Sabru Bengue Ndiaye, Bambaɗo Njajan Ndiaye, Bambaɗo Alburi Birepende Njemi, bisimilla ma, calmina rendo ngo, calmina joglina windere, bisimilla ma ceerno Bambaɗo. alhamdulillahi rabbil alamina. Seydou Ba Pullo en jetti Allah en juule nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, en jetti yumma e baaba Seydou Ba, en jetti waliyaɓe meɗen, seernaɓe meɗen, hilifa men diine, Seydou Ba, hilifa men aadaji. en jooɗima jonde hanki, jonde hande, jonde jangga, jonde abadan dayman sooma, eɗen ciftora ko yawti ko hanki ganduɗen e hande. en paye jangga jal yo yoot, jal yo moƴƴum ngari, amin. DSTV hande invité mbikka Yero Sow, kamɓe mbi kadi Demba Abou Sow mo andirede Demba Abou Sow. so yi nodduɗami gaccuma haaju jam fof garmi, wallahi par ce que ɗum ko mbatta ɗum yiɗi. ay so yiɗi hunde a yi ɗum ɓernde Allah walluma. Seydou Ba Pullo mbiɗa noon min fuɗɗi émission o, Seydou Ba, te min neɗɗo noon jombani askinta hoore mum juuɗo
bikon bambaɗo gauche droite c'est machallah mi meeɗa uddide hunde mi haali Allah par ce que kala ko miɗa waɗa tawa ko miɗa waɗi sentir e joni noon taw en guri tan en naari bisimillahi rahmani rahimi yo jottina sagoji men ñaagde Allah télé o yaha fata télé goɗɗi fof jeeyi par ce que kala jiɗa fof ko goto tan wiyete en ñaago Allah yo Allah barkin amin ya yo Allah fewnu amin yo Allah wallu en ɗum noon mi heeɗima seydi Sow Allah jarama ceerno bambaɗo ba bambaɗo Saburi Mbengue Ndiaye bambaɗo Ndiadiane Ndiaye bambaɗo Cukli Ndiadiane layti Cukli Allah jarama min beltima tigui machallah e natal ma timmugal natal ma moƴƴal min beltima e nande sawro ma min beltima eno gonɗa premier invité meɗen e nder émission culture fawru Fouta tawi ko Demba Abou Sow ɗowata ɗum ɗo e télévision meɗen DSTV Diaspora Sénégal TV kadi eɗen gandi jokoli nayi windere ɗi foof ko en direct Facebook ko en direct YouTube Instagram kamɓe kala aɓe mbatti hakkille eko watte ko e fannu ko duwiɗa ko e to banggue ɓernde ma woɗɗude lamde min mbi kadi allahumma amin amin gandine kadi ɗo jokkodirɗa e gaye mawɗi ɗo jokkodirɗa e yimɓe mawɓe ɗo jokkodirɗa e dendagal fannuji mawɗi foof aɗa heññi hen ko amen ko nde wonno aɗa yii ko yiyande mawni jiyanɗa amen min beltima e jonde nde hade hay hunde ceerno bambaɗo amin jiiɗi kalna rendo ngo somin jiiɗi addude ceerno bambaɗo to jeeya iwdi muɗum ko holton holno mbiyata min konmi ko wiyete Daara Jolof jibinami ko Linguére mawnmi ko Daara Jolof ɗon tawmi jinnaɓam heɓe goni wambaɓe heɓe guura e fulɓe gila nde noon minne Allah waɗi gollude mambago o seeɗa mbaɗmi narankegal mbiɗa fuɗɗi narankegal noon a jimowo goto mawɗo gandanoɗo kewnoɗo jontonoɗo wiyeteɗo Biram Ndiaye joni Biram Ndiaye gondunomi nde gonmi e gondude Biram Ndiaye Allah ñaawi gondumi e Dembe Ref jento mbiyete Abou Djouba gomimi toon noon nanmi jenga yayno gondumi Fatou Guewel ko ɗon yimɓe heɓe gandirma e leekoye Fatou Guewel yimɓe cikkini bon ɓurɗa ni bon wawde fuɗɗiɗa e nalankagal koye jolfuɓe kono ndeke an ko ngal ɗo taɓal guijiɗa taɓade de puɗɗade e Fatou Guewel kono hol dumude nde garɗa e Fatou Guewel e holno muuyo ardema ha natoɗa e banggue sengo Fatou Guewel meɗo ar Dakar 95 garmi ɗo jaami galle mum tawmi e Amérique on saa noon ƴettumi numéro téléphone galle o saa fof ɗo ɗum mi heɓata ɗum fa 96 hino tuɓi fa silti debbam no dañi cukalel mbiɗa yaha Linguére garmi e cabine téléphone goto min jooɗi fa boy seeɗa jiimi numéro o ɗon bindunomima seeɗam debbo goto joguino cabine o noddumi kimi suko debbo goto yimotto noddata holto noddata mbiɗum Daara Jolof noddatmi min ceerno bambaɗo tan wiyam cuhlami Fatou Guewel tan dottimi Fatou Guewel min calmodiri mbiɗe komi Ablaye bambaɗo yimga kak bambaɗo eyyi yimga koɗo mbiɗum e komi koɗo Abou Djouba gondunomi noon wimi hoɗum peeɗa hoɗande Abou Djouba mbiɗum beeli seena ɗum woni ko nanamo beeli seena Abou Djouba wimi noon sabi Allah yimɓe gara Dakar joni noon dappodemo nde hedde 15 jours
ngarmi Dakar tan ko tan rabbuɗan was juut ngandi 96 noon ɓe puɗɗi wondude est ce que ɗon gardugal no faati guel arde de ama ɓe yahata faati guel noon ñaami faati Abou Djouba kalanmi ɗum ala astafurlah won toon lewru après ɗum yahata Abou Djouba kalanmi ɗum minen ɗeɓɓaɗe tan koto faati guel liggodirani ɗum min moƴƴi wimi wata tora ɗum wata bat ɗum kala tottuma yo yon noon guelen fa toon noon ɓen gondi mbanmi feere fa andire faatu guewel faatu guewel ewi ɗum hirande ñande hen hokku ɗum feguere or ko yo tottu joom suuno mbiyete ɗo Fatou to Haydara yalde ɗum yaafo amin ya ila guelen fa joni noon mi toon haɗani noon bonnani pulagam Haydara wallahi waylan ɗum changeant ɗum est ce que ko taki leggal ɓooye mana ndiyam ko fof takat ɗum wonti ɗo wuro samba bisimilla ni tan de diaspora ketteɗe ceerno Bambaɗo jogli ley windere ketteɗe ceerno Bambaɗo bisimilla andi pulagu no ene kosam ɓirɗam kala ko ɓe jeyaki hen soppolo jeeri mana nde wonata ɓe ɗum coɗɗa ko télévision ma dañ ɗum yimɓe no ciyama andu ske Seydou Ba sa jogono ko gandal sa noddi kam ala tama Seydou Ba ganduma ko joni heɓi 3 ans ka giɗa mba ancata Seydou Ba ka bawɗo yidde ka bawɗo nangude kadi Seydou Ba ɗum taki ɗi nodduɗami de andi hande woni dimanche temin dimanche min jogui wallahi ndeysan donc noon renduɓe peccat min komi star mi wona star sa noddi kama sentimental tan andi yimɓe gonga mi yiɗi kalis noon mais saɗi kam imposé halis mbaɗa kam imposé futtan a yeyata kam gonga a noon taki joguimi coftal arde par ce que mbatta ka ɗum yiɗi est ce que yen joola Allah joni balɗe est ce que amin simi sohlima mbiya kam mino ceerno mi aɗatama ko artan sohano faami fof Allah ɗum wawi waɗ est ce que Seydou Ba kala ko Allah rokkuma rokkani ɓe nder lamɓe rokkanima Haydara Seydou Ba seydi Sow Allah jarama jarama bambagal fayida ceernal fayida no kewi widema ni bambaɗo Jolof bambaɗo Bourbaji Jolof no potiri min ñaganimama gurdam jurɗam moƴƴa battade cellal kisal dumigal nde wonno leñol pulagu ko sinkar ɗum koni heewi sanne ko sinkar leñol pulagu ubbite gueɗe jeeyaɓe Allah moƴƴuɓe ko mbanno ha neɗɗo o tina wonko waɗi ha neɗɗo o tina wonko mawmen mbanno ittuma yewede hokkuma coftal hokkuma stratégie haqqilantagal jangal holko poɗɗa wadde taw ko ɗo mbawɗa wonde fof tawa yewaka kono woli ɓen woni wambaɓe bambaɗo waye pulaku kono baylo ƴettata kanŋe tafa ɗum ha yooɗa ɓorɗa cakka ka cinkal ngal yooɗa jiiɗum fof yiyatma anda ko baylo rewi ɗo kono noon ɗo ŋatata e keeci fulɓe ɓe belto ko ceerno bambaɗo VIP hoɗata hoddu mon fof tina welema to banggue ɓerde muɗum daña ko waɗi ndeke noon mbayɗeni pulagu e société pulagu mbayɗen hen kono teltelal waye e birnugol jaasi walla paaka onon ko noon mbayɗen e pulagu haɗa hay hunde ceerno bambaɗo fati guel mbeɗon keeɓi ɗannodade yaltude e caggal leyɗele Europe walla gueɗe mbayɗe noon Fatou Guewel 98 bandam debbo ari ɗo Dakar gonga wimi ceerno an fulɓe Jolof tikkanimo par ce que ari Dakar tan a naati e seehe awpi fulɓe ma ndeysan o yimi noon tan nder semaine jahami Daara ndeysan kaɓɓum puccam mbaɗi hen saret gonga ƴeewomi pullo goto ndeysan jottumde e galle he hedde 6 heures warnimi dammowol
min kira hirande fa jengi mi rokkima ngaari bim ngaari ndi hono ndi wiyete ñamata ka ala inde gore bim ngaari ndi wiyete ka wawrede bamum sawade baba ma kala jiɗɗa mbaɗa joni noon invitation o heɓe mbaɗi mi invité noon ɓe mi jangga ɓe mi ɓawa jangga min goni invitation famba gasi juulmi gueeƴe debbo wimi ceerno mbiɗum nam wimi maddama laccede kosam seeɗa meeɗa mbiɗum d' accord ɗon jooɗi mbiɗa hoɗa jaru hedde 3 heures du matin heeɓi hedde 4 heures fafi dagge huuɗi babira wimi ceerno wimi nam wimi jenggi acci hoɗum no fo Allah wiyata gore kene kecco gallalɗo Allah weedi noon mbiɗa yinno ɓennude ande ladde he fawi noon taw noon wayri jolde saret fuɗɗima fuyde seeɗa gore mbami fawuɗa waddimi hippita daara nde jaarnde noon maynimi gorkajo wimi ceerno wimi nam wimi añta huɗɗu wima hankkadi kottande mi walo wayde fa Allah weyti par ce que ɓerdam aduna koto babuma ni babuma wallan noon sawali e galla fasi ala ngaari mi yata mi ñamdo ngaari mi tottuma wimi noon nde koɗata nde nagge mi huuni mbiɗum gonga wiwane huwana ko mo firti mbiɗum ala yimɓe kaɗa annoto ɗe balɗe il faut palgal ndiyam kewɗam ɓiɗɗo wonde ŋesdude mi wimi ceerno wi mbiɗum nam wimi babam naati ami fof no waya voyage emi artu daara gartumi daara hedde 4 heures tan far gueydode téléphone wimi ceerno suba inchallah waɗa orel ngara garmi Dakar lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi dimanche tawi ko France 98 France ƴettino coupe du monde 98 mi jaadi France min jaadi Espagne min jaadi Allemagne min jaadi Angleterre min jaadi Belgique min jaadi Suède Amérique tan min mbasi yaadu tawade gore ɗum ne kadi inchallah koye lawol min ɗandima kam si Allah Afrique ni min mbaɗi tan ko Côte d'Ivoire tawna Mauritanie kadi eyi a Gambie gore a Mali a Maroc skay machallah ceerno Alfayida Bambagal Fayida Bambagal Jolof bambaɗo Bourbaji Jolof no potiri ha yetti musidɗo ma Ali Nguy Ndiaye saabu jeeya koye Bourbaji Jolof battidiɗi kadi andudemo wonde an ka tawniraɓe yontonoɓe hanki yontidiraɓe mamiraɓe makko ɗum taki Ali Nguy Ndiaye ɗo jogui lappol foof wiya ceerno Bambaɗo bisimilla ka bambaɗo makko ka bambaɗo kadi société pulago foof eyyi Ali Nguy Ndiaye misan on mbaddin lappol ñanden kadi e nder Jolof kam ko sehilam ɓisa hakkundema mum noon ko debbo mo mbiyeten Aldima Ousmane Nollo goral boysen kum ɓooyi tan caɓel cokko ndegan ko ndegan jaaliga ma kam wallahi pula tan coyli jumtigui e Samba jumtigui e Demba jumtigui coyli laaɓi moguere Samba laaɓi Pakour Demba laaɓima dik bande kay jewne compteur Ali Nguy Ndiaye noon ko pullo julli guena tabara guena sas guena ɓooyi guena julli guena jibini mboye julli a ɓuuri julli e pende julli mboye julli noon jibini mbata mboya mboya jibini tabara mbata tabara mbata jibini pen tabara jibini biran pen tabara bakka koddo jeere ɓuuri yombo majjiguel bakkan tan ɓuuri ñawu ɓuuri yombo Kumbake Samba labbiri majjig layti tammu Ali Nguy on jibini Ibra Ndiaye Ndiaye jibi Ali Nguy Ndiaye Coy Ndiaye Galaye Ndiaye Yaba Ndiaye Jeegan Ndiaye sinno koto coɗira ka feccimi coddi kange gorbolle kalis a seeɗima a settidima te Bouna Alboury Ndiaye
tawira mi hakkude e yanandam tana biten mambi demba ko hon nan dum dara ko re jolof isa si fuddima batu si tanam ari isa bir mambi ko woni si fuddima kan tan bambal ko tan bambal kalno jontonodo isa mi gawlo ittu o do kuci jarno totonami mambi daga ok en badden isa ay parce que fulbe jolof jengebe fof pour alburi njaabe gummi parce que gor njaajan sere njaajan cikkudi njaajan tinaki njaajan njaajan njaaki ya abu dardar tumballe buti mum wallahi salli gor njaajan on tanni fulbe sere njaajan on tanni sebbe ay sere njidiri après mbiɗa hen salmina biram alir cingol kumba gaysir kumba jeeme kumba jut bala tan labbo kumba aseka kumba dawuda alisama njurwan ɓore musidɗo guiɗo sehil no jontaɗo teyɗo hakkille mba directeur OMVG hamda coow nawrani ɗum détail nawrani ɗum teyɗo deƴƴo joom stratégie jaaƴo finalement ngal Ousmane Moussa Sadio Sangourane isa ko polo jontaɗo honorable Aliou Dembour Lell isa Seydi Sow on ko jontaɗo isa joni ba mbiɗon joni la classe isa ko neɗɗo moƴƴo kamne teyɗo ganduɗo hoorem gonga a gorko jawandu jonta mbiyeten Ousmane Yara isa on ko ɗittiri koɗama tan il faut haala mo haala par ce que neɗɗo moƴƴo isa dokkide haalis taka neɗɗo moƴƴude vrai il faut hakkille ma timmo Abulo isa Seydi Lo Cheikh Amadou Labbo en beltiniri ɗo sehil men bani men debbo Salamata Sow walla Jeema Sow ndeysaan calmina meɗen juuromo isa ɓenno fof timɓe yontaɓe ceerno Yero ya woni ɗo ɗo wiyata ya wonni ɗo PDG général goto tandiraɓe ahlul bayt rasul sallallahu alaihi wasallam Seydi Sarif Abba ina huccite meɗen la directrice nana leeli ina huccite meɗen wondude Amina Ndiaye ɓe belti mi faami e muuyo e nder ɓerɗe maɓɓe weltare mawde yiideme ɗo VIP hono oɗo ceerno Bambaɗo Jolof e joni kam tawde mbiɗon kam min fuɗɗi uddude émission o son dañi jotam tan jaawe kam noddu inchallah par ce que mi wowa ɗumen no feewi mais machallah nin jiirumi jeese mumen ɗe mi ɗumen suusi wallahi ndeysan parce que ceɗɗe wi yeeso wona kaso si kala cokaɗe hen a tinat gonga sen jottina dow jaam mbiɗa hen weltinira tan kullere ñaayol jubo mbuldi sa teddi on gajiɗo ila jimbu ko Abdourahmane Ka isa Seydi Ka isa ɗo koɗota ɗo e oɗo jamma ɓeɗe teddiniri ɗum ɓeɗe weltiniri ɗum goto e sukaɓe yontaɓe leñol tawi kadi ne ko kamɓe goni cofoji janggo kamɓe goni kadi leɗɗe mamaji jibinoje ɓesnoje kutortoɗe on suka noon so haalama ko suka cubballo jontaɗo e zamanu muɗum ne wiye Baccori Mamadou Abou Wadda gorko mo gande jomandu gorko cuballo jontaɗo cukalel cegenaɗo cegeneji kangana ŋaccere yontaɓe kadi mo jamanu fof wowi hande mo jamanu fof tini hande mo jamanu fof yiɗi hande mbeɗa andi oma anni inchallahu rabbi wadde doole makko e jawdi makko e himɓe makko e télévision meɗen DSTV ɗum noon Baccori Waddu toon to jomandu eɗen calminamo eɗen juuromo eɗen teddinirimo hande premier émission hande hakkude meɗen e ceerno Bambaɗo wondude chauffeur makko mo ganduɗa ko ceerno Saydou Ndaw ko tawnuma alhaji Moaji an to Marda diwiɗo mana ɓuɗbuyagal hoto yaltu Timbere Fouta
eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe no feewi ko wona ɗum ko mangi begesi émission bi yi nga xam ne sunu patron yi sunu am di jam yi nga xam ne ñun ñoo bokk benn liggéey c'est entreprise SAD te ñu ngi suivre à tout moment lu Demba Abou Sow def si Facebook wala si réseaux sociaux ñu ngi koy xool ngani waaw waaw sama xarit ku nga xam ne mooy Mandiaye chef de personnel SAD ku nga xam ne daal patron SAD def ko wóolu di ko jox yeneen liggéey yi nga xam ne liggéey yi bari à cause de confiance am si moom nag Mama Ndiaye SAD ñu ngi koy bëggee si émission bi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak ñoom Ibra Ndour ak ñoom Pape Ndour ñoom ñëpp ñu ngi koy nuyu téléphone o noon so tawi en jiiɗi noddude kala mo ganduɗa aɗa huccite télévision meɗen DSTV aɗa wawi noddude téléphone men oɗo 78 mbaɗa 308 mbaɗa 08 mbaɗa 81 ɗum ko kala ma lorokki farteng aɗa waɗa suivre DSTV émission fawru Fouta hakkude Demba Abou Sow ceerno Bambaɗo Ba mbaɗe 78 308 08 81 ko wona ɗum ko ceerno Bambaɗo hol leɓol ngol natantamin ɗo so fantan so ma lamin ko wawi wonde foof ɗon gonɗuɓe ko Hammadji Gaynaka ndeysan ko re andi jaru Tidiane Hammet hoɗum gundiri wi jaru ko ladde ko re haaji Hammadji Gaynako Hammadji Gaynako ko re Badañma wasani Bastama koye daña télé bi nag DSTV waaleykum salam wa rahmatullah mbaɗɗa aɗa selli jam tan ni ko mawɗum ni wallahi ko mawɗum holi musidɗo e to noddata holi musidɗo inde nde to noddata Amadou Bathily walla Amadou Bari Amadou Bathily seydi Bathily bisimilla bisimilla ma e DSTV wallahi ko mawɗum jam tan min kettima sanni ceerno Bambaɗo Ba jonta ɗo ne hettima sanni bisimilla ɗum noon ceerno Bambaɗo aɗa hoɗatno e jaaru Hammadji Gaynako Hammadji Gaynako sa ñaago dokosal molo jambar gon wiye noon saɗa yewta jewta komo tanum yewteno sa yewtima tanum yewtano ganda wonma probléme ceɗtaki ceɗɗo yimɓuru ak sos dafa neex o e pasde ko lekka narawdi o isa dañma wasani docteur général Abba Sarif Aïdara Karara la directrice Sinna Sall o dokkumami Sinna Sall dide Amina Ndiaye caméraman o gulali Lewani Ndiaye re sudunguri tande pulorat kawelimi mojona welimi kawelimi jonta dona welimi ayo Sherif kawelimi karasira na welimi kawelimi doka jawdi na welimi kawelimi jonta dona welimi kawelimi da zesti welimi ayo yeroso agre Seydi Bapul kam ne welimi ayo
ɗoɗo sayande julde ñaan tanurel Mamadou Diam e dene Mamadou Diam e soyna Mamadou Diam e la Mamadou Diam sidi ñaan Fatou Salma ñaan bisou mbara ñalle jam donde Adama Sidi Satiga ali jeeri jam camiyere Adama Gora Dramé ɗo bantu ɗo de noddi Adama Sow to États-Unis d'Amérique wondi de sawdol guital ndeysan welimi wullone welimi ayo Famat Mamadou Bal moƴƴo joɗɗo Bal ndeysan debbo toroɗo bawɗo yidde fa no feewi tawmami France a teddini kam tawɗami Sénégal teddinɗami Seydi Bal ndeysan yo waɗanma jaam Seydi Bal nayi kene kecce gallaɗe jooɗi leydi ɓe ngala jaam dari laabi ngala fañ ndeysan ka welimi julɗo na welimi ayo ayro ceernal fayida machallah ko koɗɗata ko ene weeli min no naati min saha fof dane eno ñuuña less min goni koye jaɓɓal min goni koye taaɓal ma yettin kadi ne ndewno hunde fof kala ko jiiɗa hade wonde maayo walla wonde geeƴ ɓe mbi so toɓo toɓi fuɗɗorto ko wonde deɓelil nde wona beelal wona caangol so heewi faya maayo par étape onon goni porteur de voix en onon goni yontaɓe leñol ngol onon goni haaloɓe nane teske faame joni an holko mbawɗa haalande ɓiɓɓe fulɓe jomumen gaddi doole mumen to banggue téléji men gaddi caméra ji men gaddi dendagal moyen ngaji men kono holko diaspora naɓe joom jawɗele en no leƴƴi goɗɗi ɗi mbaɗirta ni hande naate dendagal kuftodini ɗo mbaɗa yaade faɗa yeeɓa jomumen kono noon holko mbawɗa wasiyade yontaɓe leñol ngol balle mabɓe doole mabɓe jawdi mabɓe beele mana DSTV ina nanne e satellite ina nanne e ko ɓuuri wuɗɗude holko mbawɗa haalade ɓiɓɓe fulɓe ɓiɓɓe fulɓe ala mbiyo on mbiɓe mbimami e yani ceɗɗo wi doole jen ndox liingu mataw on gonɗo e appel téléphone assalamu aleykum assalamu aleykum assalamu aleykum bisimillah assalamu aleykum no way tawa koye makko woni alhamdulillahi rabbil alamina mbara ñalle jam Chérif sallam toro alhamdulillahi rabbil alamina mbara ñalle jam fecce bi neex na waaye boo joxe woon dara ci lay gën ayo Chérif ay dara xam na ñun suñu télé bi dañu enregistré di béggal nit ñi di kaf diree ndax li du kaso gong dañu ñëw pour béggal nit ñi ndax ki ngay bégloo da nga bëgg stress bu nekk ci xolam dañ say mi ngoñ ɗon hen mbiɗen koɗo miɗen pija miɗen ñaawla en gonani e kaso gong min jiɗi ɗo kala mon goto mo jooɗi so o weltaki ni
sinani mi en pije be en jala min nawa ɗum o welto émission wona karate wala sévère émission firti que kala ganduɗa ko hoorema kala kettiɗo homande ko ɗum gonga émission ɗen koye seetan ɓe jeri si jeriñ émission yi defuñu émission boo xam ne da ngay toog rek borom su ko sa gémmiñ gi weex tàll nga jàkkaarloog sa naaw la di ko wax lu ñaaw de loolu taxu ñoo jóg li yokk mbokk wóllëre kóllëre moo tax télé bi jóg télé o noon ɓe jiiɗi ko wole neɗɗo gooto jiiɗen yumma jiiɗen baaba kala ko pinɗen sen dawni ɗum en mawna ɗum wona tan pina tan ɓoɗɗa garab bubma tan jooɗa cottorgal ma cottiɗa ñiñima faaɗi laaɓa pota haala ko moƴƴi aɗa haala ko boni gore par ce que enen fof goto fof sa yewde hoorema ganda hoorema lan mo gën a sof ci télévision nga toog di waxtaan di wax lu la neex fekk say waa sax xam nañ li nga wax di dara nekk ci dëgg jata seetaan de ngona télévision ta ala haala ko welma taw debbo ma yeeɓa ɓinguel ma yeeɓa omo andi kalta ko ɗum fenade o télé noon taka ɗum ummade de bandiraɓe yon mbaɗandir sa jogui million ngaji ma ɗina banque a ñamani ni wala jeeyadi gore seydi ba andi sawni hande pullo so yi pullo tan woni fuutanke woni torode woni cubballa pullo mbiyo mbiɓi tan so yi banda hoɓe eto waɗa birikole sa rokkani ɗum ñamno ɗum gonga kaari nde mbima aɗa eto hunde mi arga e malluma jiɗmi ko garami ñamluma mbaɗen kayitaji par ce que mi yima aɗa eto aɗa malluma ma Allah welta hen jogana million ngaji ma jaa France goppa e toon walla Suisse ngara ɗon mbasa sellu wallahi ɓe nawma France o milliardaire o ɗo kalis mo mbi eyyi o de kaari de mi yaɓi pingu ma maya kalis ma niila assalamu aleykum ɗum noon bandiraɓe kala e saaha son jiiɗi hebde amen e téléphone DSTV mbaɗe 78 308 08 81 78 308 08 81 ɗum son jiiɗi jokkodirde émission Fawru Fouta tawi ko ɗo e DSTV invité men noon ko ceerno Bambaɗo Ba duniya mbara ñale jam manjay nana ya woni yero nana ditande aduna ko dangawal sa tawi jaɓa hen to hen gaɗuto aduna ko fijirde jareɗe welnere aydara sallam toro Seydi Ndiaye manjay nana kemanjay nana ya woni salanana yara anno ni tan wallahi de sa yewtoɓe e yewteteɓe évolution waɗi joni en ganduɗen ko aynude walla yeeyoyde wallahi de sa tawi sukaɓe meɗen ɓe naati eke way ni bandiraɓe ngare bande bandiraɓe moon manjay nana ke manjay nana ya wonne
sayi aɗa yewtidima maɗa wonani ko golle bale taki Daoud Samba Ndiourouane directeur général wallahi ndeysaan directeur OMVG organisation pour la mise en valeur Fulor Gambie gorko pullo moƴƴo ñande taw noddi kam galle makko moƴƴa e mo teddini kam no fewi Seydou Sow DSTV ne kadi ina anni yaadata makko yewtidde makko nawarani inchallah rabbi a yahat so Allah jaaɓi jaabima yomi yawtin tan inchallah rabbi a yahat ƴeewa noon komi bambaɗo gabɗo walla komi bambaɗo mi ma wor som bopp nak isam Seydou Sow force tranquille man mi gentleman Seydou Sow Usman Yara Usman Yara gorko jawan wite non marode andizan moƴƴa e hoore mum moƴƴa kadi yumme baaba moƴƴa kadi ñeeɓe ñama kalaje ñaagatoɓe Sidi Yara guiɗel jarel ba moƴƴa fole matel malti muttar Njay jata njay lonar dans ce morceau-là, je salue mes collègues de Sanché, surtout notre patron Amadou. Amadou, c'est l'homme de Burkina Faso. Nous sommes même Sanché. Toujours, il me suivait dans les réseaux sociaux. Amadou Burkina, notre patron, avec Yago Bodera et avec encore Souley. Tous mes amis de Burkina, mes amis de même Sanché, vraiment, je les salue bien et encore vraiment, je les donne dédié à cette émission-là. Amadou Burkina. Amadou Burkina, ça te va bien. Avec Yagouba. Souley aussi. Chabiba Moldiallo, Madame Fall, Aïda Bamol Diallo, Eliman, Seydi Ndiaye Misalmani Ndiaye. Vrai. Aminata Moƴƴo Birasi. Boum. Moustapha Lo, maa ngi lay bëggee ci émission bi. Dunya. Ak Aruna Diop, grand topographe. Arlo Sopulo Jere. Arlo Sopulo Jere mi salmanima ardo. Vrai. Soy bagal kilane Ramanjai Sherif Amadou Diop Yayo Khadim Yaay Mohamed Vrai. Kolisal lamtore gueɗe Kolisal mo jam fo Samba e dictoire leydi France. Min calmini min juurimama amin gandi kala ɗo Demba Sow wawi wadde émission ngaji amin gandi aɗa yeeɓa no fewi ɗum noon min calmini kadi tigui rigui hono Aminata Thiam eɗen calmina mo eɗen juuromo ko noon kadi sellisi wondude omo ganduɗa ko mana Saydou Mbodj toon to Belgique eɗen calminaɓe ɗo fewi eɗen juuroɓe musidɓe yiɗɓe sehilaɓe ɓe ganduɗa ko musidɓe Demba Sow e bawɓe wonde photo goni ɓadiɓe woɗɗuɓe foof ene teddinire ene beltinire
ceerno bambaɗo aɗa andi hoddu nde wonno ko Allah waɗi muɗum sirru Allah waɗi muɗum barke ko neɗɗo tan hoɗata hoddu bambaɗo hoɗata hoddu tan neɗɗo o heɓa hen muuyo holno muuyo ngo wayata hoddu ndu ɗo leggal ngal ittaɗo koko heccinno kono yoori maayi kono windane baraji nguru ngu ɗum wawno wonde fof koko heccinno kono ngu yoori kono windane baraji casuji ɗi kaɗa wawno wonde koko leppuno koko heccinno kono yoori fof so rendinama ne windane baraji joni noon ɗum woni mi wiwa hoddu holfa kanŋe neɗɗo won ɗo hoddu woni holfa kanŋe ɗo so hoddu hoƴi tan irtata ko becce mana jiyaɓe Allah mun fof welto yo Allah jokku ɗum mbeɗa andi noon ɓoyata émission meɗen mana huuɓa bangge 1 heure de temps natti wuɗɗude e gasde an tan ƴewata sengo ngo ganduɗa ɗo natirta fantan noon mi nana ɗum gila puɗɗiɗa ɗo toɓo ngo towi leydi ndi yuusi huɗo ko joni towi ha heeɓi koppi nayi ɗi joni natti wuɗɗude beeli aɗi e guttuli nayi ne yaada e fantan isa ɗo de Dawda Samba Ndourwane jeeyi ɗo Aliou Dembour Lella heɗo ɗo isa Dawda Samba Ndourwane l'étoile polaire de l'Afrique force tranquille directeur OMVG heɗo ɗo ere jaru musidɗo ma guiɗo ma bambaɗo fayida VIP ceerno ba ina hoɗo fanta isa l'homme de barkewi Thile wele ndiyam moƴƴo ngari ƴogoɓe Dawda Samba Ndourwane heɗo fantan isa isa bisimilla ceerno isa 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 Pandang nani o kam gaari noon hannde kay isa isa bandiraɓe fulɓe kettoɗe mana fantan aynaɓe nayyi min natti wuɗɗude gaz inchallah émission kono noon seeɗa ala ko barke woodi kala ko heddi hen oɗon mbawi ha joni wadde 78 308 08 81 ɗum woni tigui rigui tonggode mana émission meɗen Fawru Fouta ko wona ɗum ko ceerno bambaɗo Allah jarama a jarama mbaynoɗa tan mbaynigu inchallah to banggue émission hay sino ko 1 minute ɗum noon bandiraɓe jiidaɓe jeydaɓe rendaɓe jokolinayi windere ina wayno premier émission meɗen e ceerno bambaɗo machallah
wonini meɗen weltare noddiri noon saɗani sadi ko notede nde ceerno bambaɗo notorima men e fayidagal notorima meɗen e himɓe muɗum e humnude aadi ndewno ko aadi ɓiɗa aadi salade aadi ɓuri furtude aadi o notima noon DSTV o notani noon ko kala pulagu o notani ko noon ko kala mana ñanto pulagu ɓeno notani ɗum noon ceerno bambaɗo bisimilla ma mbaynigo ma battidigo inchallahu rabbi émission Kuuba yen e yetti Allah fa no feewi yo taw ko Allah feeji ngabiɗen heen amin eni puɗɗaɗen hene weeli hene yooɗi ene moƴƴi ngaari par ce que hay goto men funtani keddiɗo est ce que seri ba eɓe yimɓe tan yo mbatta tele he hakkille fa no feewi taw ko gila jolfo heen fa pulla heen fa naata heen fa sura hallo ene fof en nandi radio o télé o ɗum noon min kam hannde à partir d' aujourd'hui hannde ko ni no kaldodiromi tan sa sohli kam tan inchallah ya yaw kam noddu so Allah jaɓi ala are galle par ce que tawi ɗo ko yimɓe tedduɓe yimɓe moƴƴuɓe ɗum noon yo looɗe en jaam ya barka Allah e nelaɗum amin ya ilah machallah ila liga ɗum ɗo wonno wonno e laana machallah pulla dogata pulla fenata